fulfulde yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe nayyi woni to Madina Gounass ko diwal gongal e nder Casamance worgo leydi Sénégal. Amadou Barouba. ɗum no selli tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde e rogere men ɗimmere nde koɗo men hannde ko Ismail Ly o wiyete goto e wittoɓe cabinet Agathe Consulting. ɓe waɗi golle ko fewti e taskaramji walla programme ji RFI fulfulde battane muɗum e gurdam heeɗiyankoɓe ɓe ɗum noon ko e banggueji ɗuɗuɗi guila cellal needi kiwal taridi ha e teddingol hakkeji rewɓe ɗi wittoji waɗa ko to Bakel e to Richard-Toll ko caye gonde e nder wertago Sénégal. jantore men mawde hannde paɗen ko to Guinée kalen e haala ɓe remoɓe ɓe kewani gollirgol ñolu ko immi e dabaji ɗi hewɓe e mabɓe ko ngu ñolu noddirtengu engrais chimique gollirtama en gartu hen ko winda e jayneji ɗi ko debbo mo Sénégal jareten minati caggal nde calminmami ko ɓuuri hen tengtude. Amadou Barouba mi jewtima mi salminima no mbiruɗa ni ko winda e jayneji ɗi en kalan ngal nanodiral hakkude ɗe leyɗe tati Sahel ɗum woni Mali, Burkina Faso kañum e Niger. tedduɓe ko adi ɗum joni joni o en garat e kabaruji coftal balli. minati Seydi Diallo e kabruji coftal balli ma en walla mbiyen ɗi naɓaɗen to Côte d'Ivoire. eyi Amadou no mbiruɗa ni tonno en kalanno folotiro donnugol puccen jandi hakkude Côte d'Ivoire e Kacula e banggue wuddu hirnangue leydi ndi fuɗɗi keñen ko burkinajo Mohamedi Ibdou daɗi ñalorma arandejo keñen o Abdoul Aziz Diallo waɗani en jantore e ngo folotiro. ko embere doggudu jamdi tati e hojomaje jowi ɗum no hawra kilométre ji 36 piccal nayi e nder jamdi wotiri woni ko Mohamed El Boudou ɓe Burkina foliri ivoirinajo on Abou Sanogo nenniɗo ka yilanduru sakkitoru. Mohamed El Boudou woni adiɗo heɓude dolokke netejo e ngal folotiral kasagarawol aranol ɗo kala dolokkaji ɗaɓɓaɗi ɗin ko dogayɓe ɓe Burkina ɓen woni ko hetti ɗum ngal polgal burkinaɓe ɗo ko habbanongal wano holliri non ardiɗo eltare fedde maɓɓe nden Karim Yamewugo. Premièrement, je peux dire que ko adi ko sabu ittiri wakkilare fedde nden ɗiɗi on nde fedde ɗo heblino moƴƴa ko adi nde arde ɗo tati on no woodi pehe nde dogayɓe ɓen hana yeyetede fiyoɓe wawa folude ka laawol aranol e etagol no ɓe wajoɓe no ɓe hiwira dolokaji ɗi ɓe heɓata ɗin ka fuɗɗode. maintenant le reste des compétitions. leyɗe buy e nder Afrique hirnangue ɗo hino tawa e ndu dogudu wano leydi Guinée addundi dogayɓe nayo wonduɓe e himme wano Mamadou Alpha Doumbouya eltowoɓe on holliri non e nder mayoji wonɗi gaɗi meɗen faala hendago mayo goɗɗo e majji par ce que ɗi fof majji kala mo henduɗa hara victoire ma o hino e majji quoi joni noon si ko mayo zone o mi heeɓi ay kono ɓuuri aray ko ɗum men ɓuuri faale. hikka woni laawol nogay jeenayaɓol taragol leydi Côte d'Ivoire hoore pucci jandi folotirongol jokkodiray ɗo ha asewe nogay e tati lewru jeenayaɓuru arayde. Abdoul Aziz Diallo, Abidjan, RFI. jarama Abdoul Aziz Diallo. minati Diallo en jokkade kabaruji coftal balli kalen e haala folotiro biyetego Ligue des champions e diwal CAF. eyi Amadou kawrite puɗɗoɗe gaɗi ha hakkude diɗɗe ɗe timmoɗe yontere nde ɗum waɗi fade maɓɓe fuɗɗude kawrute tewtugol yaade yeeso e tawtorede kawrite mawɗe folotirol ngo ko warata e dokkan jaltuɗi yoga eɗe kawrite diɗɗal Nouadhibou ngal Mauritanie heeɓi kawu e équipe Real de Bamako dow mbadduji tati e mere. Sporting Club waɗi mbadduji tati e diɗɗal Horoya ngal Guinée Conakry ngal wawi ittude mbattu goto hande Al-Halil Benghazi to Libye fiida e ASEC Mimosa équipe mo Côte d'Ivoire wakkati sappo e nayi yande sinimaji capantati. a jarama no fewi minati Diallo en jettimo. koɗo men hande o wiyete ko Ismaila Ly goto e wittoɓe cabinet biyeteɗo Agathe Consulting taskaramji walla programme ji RFI fulfulde battini sanne e gurdam heeɗiyankoɓe ngoɗo radio namien nde haalirde ɗum noon ko e banggueji ɗuɗuɗi guila e cellal needi kiwal taridi ha e teddingol hakkeji rewɓe ko ɗum holli jaltuɗi witto namien tefore waɗago e hoore ɗiɗo programme ji to Bakel e to Richard-Toll caye gonde e nder leydi Sénégal. keɗoɗen mo kanko Ismaila Ly o yewtidi e biyeteɗo Ibrahima Timbiba. Ismaila Ly mi salminima. mi salmitima. on waɗi witto e golle e programme uji walla juɓɓudi RFI fulfulde o yeehi nokkeli hewɗi ko honɗum e honɗum yewtuɗon ɓe yimɓe ɓe yiɗɗon ko fati e programme uji e juɓɓudiji RFI fulfulde. min jewte mabɓe min ƴeewa ko no ɓe jiiri programme RFI fulfulde fati e cellal e jangde
ko woni diwan mabɓe fof ɗum ɗon fof min yewtide e mabɓe yalti hen nak ko kamɓe ɓe dañi hen weltare nde addi fof ko émission ji ɗi ganduɗa eɓe keɗotono ɗum walla keɗotono ɗum en français joni watta e ɗemgal mumen ɗum waɗi ɓe weltare wol mbiɓe hen koye hen ɓe ɓuuri famde ko haaleteno ko par ce que wolɓe ganduɗa jangde mabɓe woɗɗano e français mais ne waɗa en polar ɓe jii hen nafoore par ce que ɓe ɓuuri famde wolɓe ganduɗa ƴettino joni RFI fulfulde kañum tan keɗoto heɓe so gollimo ñalamo fof ha tampi so kooti galleji mumen kirtima jooɗima comme hono yetta camen keɗoto ko émission ji fulfulɓe ɓe jangi hen ko heewi wolɓe ganduɗa ɗin koɓe jangi hen ko eɓe naftoro e guese mumen e koɓe liggoto ko ɓe jii hen nafoore ɓuuri hen ɗum ɗo woni batte banggue rewɓe ɓe ko fate cellal ko heewi paamano mais RFI fulfulɓe rokkiɓe haɓe ɓuuri famde koɓe mbaɗata haynoɓe muynirta wolko ɓe paamano hen mais RFI fulfulɓe émission ji ɗi ɓe keɗoto e ɗi ine comme priorité santé ina rokka ɓe hen ko heewi rewɓe ɓe dal en tout cas ko fate e cellal eɓe keɗo ɗum no feewi par ce que ɓe jii hen nafoore ko heddi hen ko fati e jande e nder witto moɗon mi yii woodi yimɓe weltorɓe kabaruji taskaramji juɓɓudiji wonɗe feƴƴude e RFI fulfulde ha ɓe naɓiɓe mabɓe école ɓe naɓiɓe l'école yoɓe janggu eyyi wolɓe heewɓe paamano ko woni école wolko ɓe nananno e fatay ko wiyete yimɓe français ɓe paami ko ɗemgal tan ɗemgal nak aɗa wawi hen janggude aɗa wawi hen dañde gandal ɓuuri nak ɗemmal mo ganduɗa aɗa wowi ɗum ko hen jibineɗa nden ɓurata famde nden ɓurata wawde jangude ha keɓa gandal awaɗo hiɗen wawi wiide RFI fulfulde ko ari ko uddi yolde mawde e nokkeli goo ko yimɓe fadino ko yimɓe habbino ko yimɓe ɗaɓɓuno ɓe heeɓi ɗum e nder RFI fulfulde eyyi hewɓe mabɓe mbi koɓe keɗotono radio ji ni heewani mais nde ɓe gandi wol radio mo ganduɗa ko pular tan haalete hen te ne waɗi e fannuji kewɗi ɗum tawi ɓe ɓuuri jaggude RFI fulfulde par ce que ne haala affaire jangde ne haala affaire cellal ha e ndema e goɗɗum te kadi koɓe jangata hen ko hewɓe nani naftoro ɗum ɗon nde ɓe kolliti ɗum si en ƴetti on ɓe yimɓe ɓe yawɗa yiiduɗa yimɓe ɓe yawɗo yewduɗon ko yimɓe homɓe noon ko sukaɓe ko nayeɓe ko mawɓe ko rewɓe ko worɓe ko yewti en alhaali ɓe yimɓe ɓe yewduɗon komin yewtudey jewta nayyi min mbaɗi jewta nayyi ɓe min ƴettat rewɓe sukaɓe e rewɓe mawɓe min ƴetti kadi sukaɓe worɓe e mawɓe worɓe min jewtide e mumen moni fof ina rokka miijo mum min kaalat komin jiɗi ɓe jaabo jiɗɗo haalde fof haala te somin min kollet ɗumen ko neɗɗo haali so ala ko a ɓeyduɗa hen woto reftoy ko haalno ko mawɓe ɓe ɓuuri hettade RFI fulfulɓe sukaɓe ɓe ɓurɓe hen hettade RFI fulfulɓe woni gonɓe ndema fate jangde par ce que eɓe ƴetta hen gandal woodi ko ɓe faala heɓude RFI fulfulde ko ɓe heɓaari hen hino woodi ko ɓe sohli hande RFI fulfulde ko hani ɓeydude programme uji mum eyyi wol kollitɓe sinno ko sagoji mumen haɗata ɗo tan ɗum ganduɗa eɓe jiɗɗi witto fatudey cosaan mumen artire cosaan pour sukaɓe ɓe ɓuura famde to jignaɓe gummi jewte baɗe noon wol heewɓe kolliti sukaɓe hande koɓe majjuɓe te heewɓe nani gacca ko wonno hanki pour ƴeewe émission ji garowo baɗeteɗi gartirowo sukaɓe e hanki pour ɓe ganda hanki Ismaila Ly mi yettima a jarama Ismaila Ly en jettimo ko gollowo toon to cabinet Agat consulting ko kamɓe mbaɗi wittoji ɗi ko fewti e walla mbiyen ko kamɓe mbaɗi wittoji ko fewti e heɗiyankoɓe taskaramji walla programme ji RFI fulfulde ko winda e jaydeji
en duttoto e debbo mo Sénégal walla mi wiya mo Mali no mbiɗen fof ana yaha ko winda e jaydeji ɗi minati hannde o ko winda e jaydeji ɗi Amadou Barou en kalanno ngal nanodiral maninagal hakkunde leyɗe tati Sahel asawer ƴaɓɓine ɗe ɗum woni Mali, Burkina Faso kañum e Niger ngal ɓe noddiri AS Alliance des États du Sahel e francire jaydeji ɗi wonko mbinde o kabaru en fuɗɗoran e jayde Mali actu.com e alhaali oɗo kabaru eyi Amadou ko colonel Assimi Goïta mo Mali, capitaine Ibrahima Traoré mo Burkina Faso tawtude général Abdourahmane Tiani to Niger manidi ngal kawrital asawer ƴaɓɓine ɗe hooreɓe ɗe leyɗe tati Sahel gonɗe e rafindenagu kañum e laamuji hakkundeji podi jokkodirte e sartiji 17 windi jayde Mali actu.com e wi jayde ɗe immade ɗe woni sembinde gollal na gollidal hakkunde leyɗe maɓɓe e banggue ndenagu nde wonno toɓɓe sariyaji AS holliti leydi kala hippandi e ɗe leyɗe gonɗe e fedde nde neldal konu ngam mo haɓade banggue muɗum yeru so anniya mo fedde sidiyawo nantino neddude konu e ko makko to Niger ngam joƴintinde laamu Mohamed Bazoum tabitino Mali kañum e Burkina neddan konuji muɗum ngam wallude général Tiani e haɓade e windi jayde Mali actu Minati Diallo G5 Sahel maayi Allah wurno G3 wodi ko jaydeji ɗin bindi hen eyi Amadou ɗum woni titonde jayde observateur palgato Burkina Faso AS nde fedde leyɗe tati Sahel lontima G5 ngal guɓal yimɓe ngullanno ngullali samugol muɗum no windi jayde nde e wi observateur palga yimɓe leyɗe tati Sahel ana gondi e weltare kañum e kuyanno sosugol ngal guɓal ana wawi Mauritanie kañum e Tchad ɗe leyɗe tawaɗe e G5 birfito caggal tawta G3 windi jayne ɗe nde jayde holliti G3 waɗene duhawu nde wonno nde ɓura G5 barke ngam no dental ɗe leyɗe tati mbawiri haɓude e rafindenagu gonɗo e leyɗe maɓɓe sabi civil en kañum e konunkoɓe ɗe leyɗe kerodirɗe tampi e warede ñande fof e o basi Minati Diallo ha joni i jayde le pays to Burkina Faso windi e oɗo kabaru eyi Amadou nde jayde holliti kulol muɗum e alhaali maningol ngal kawral nde wonno jayde nde ana huuli fati jarendi hakkunde leyɗe tati Sahel ɗe majjina G3 e anniya muɗum no soɓe ɓami lawol yaade Niger na Mali e hakkunde Burkina Faso e nde jeyde warti e alhaali jatino gonɗo e ɗe leyɗe e rafi pamodiral hakkunde maɓɓe e gollidimɓe maɓɓe hiɓɓe yeru France e wi les pays au faso ɗe leyɗe tati kerodirɗe joguiɗe caɗele gote ana kani ko ballodira ngam no ɓe mbawiri yaltude e luggere basi jadiyankoɓe kañum e pelle murtuɗe hertamuya e Mali eɗen andi e ley jonte fof pelle murtannoɗe Mali woni sema tawaɗe e dental sema na gondi e haɓude konungu e diwe fulnangue leydi ndi jayde to ñaame kañum holliti saye ɓiɓɓe leydi ndi caggal nantingol o kabaru sabi gila laamu Mohamed Bazoum sammina yimɓe leydi ndi ana gondi e kulol wakkati fof ka nde wonno siriyawo nantini neldugol konu e ngol hippagol so tabiti leyɗe Mali Burkina Faso ana jogi sariyawol kesol bawgol hokkude ɓe yaade Niger haɓade banggue général Tiani ko wona jam fo ko jam ɓuri ɗum tedduɓe on jarama e jokkude heɗade fi fulfulde Minati Diallo anna yettama Amadou Barouba ɗum no selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi Mali e fitinaji e kareli teskama rewo leydi ndi hakkude konunkoɓe laamu ngu e pelle sema hanki wattidi hen yimɓe joguiɓe kaborde pawi juuɗe e dow dakaji ɗiɗi konunkoɓe Mali alet hanki joguiɗo konngol dental pelle sema holli du ko kamɓe mbaɗi ngu jangu ɗum waɗi ko e nder saare no wiye leere diwal Tumbuktu kono Mali gonɗini jangu ngu kono ala fuu koɓe kaali hen tafon horejo commission dental leyɗele Europe Ursula von der Leyen o wiyete o yeehi to Lampedusa ɗum ko suurorde wonde to Italie yadude e biyeteɗo Giorgia Meloni horejo jagorɓe leydi Italie hanki wonno ɗum noon ko gam yewtude alhaali ɗannule ɗe galda e série teskare to Italie e nder nde hitande ko tolni e ujunere e nogas e jeegom
walla men ko tolni en e temedere nogas jeegom ujunere ɗanniɓe naati e nder leydi ndi. Côte d'Ivoire ko ɓuri ujune jeenayyi wotoɓe mawɓe noddano gam suɓade fodde 64 sénateur en. ɓamtare dowri. tedduɓe ɓamtare dowri hande paɗen koto Guinée gila duuɓi ɗuɗuɗe remoɓe ɓe kewani gollirgol ñolu ko imme dabaji ɗi. Guinée hewɓe e mabɓe ko ngu ñolu noddirte ngu engrais chimique gollirta, kono hertorɓe ndema hino holli wondema ngu ñolu wona ngu e gollirede moƴƴana cellal remoɓe hewɓe no tampi saabu bone ngu ñolu. keroɗen Mamadou Dionga Siba. fewndo hande remoɓe guinenaɓe ɗuɗuɓe hino holli faale waylugol none demal ngal ko woni ɗum ko gollirgol ñolu daabeji ɗin. Mariam Bari hoorejo moƴoɓere rewɓe remoɓe noddirtende groupement limaniya e ngal diwal Kindia hino tawa e ɓeñ. meɗen wattani yiila mais OSA mi innuno ɓa ni min monsieur Bangurano ka groupement an mais hiɓe andi le sugu ɗin piiji wonde min nayi ɗen andi ko watten koyen ƴettu ñolu on hara wona engrais wona pulin ñolu on wanoni ha ko puɗɗe ha ko bantara yorko ko ma ha ñoogu on min sunna si min sunni ko ɗum ɗon min nokkata min waɗa ka gayɗe min ni testen ɗum ɗon waɗen ɗum ɗon kadi feere heɓen no daariren ɗum ɗon hara wona engrais on par ce que sina engrais on e piiji goo hiɗa wawi joɗɗinde hara ñolali mais wano ni sa itti kobo waɗi balɗe nayi balɗe joyi marsali a tawa buy ñoli ko ɗum watta o ñol men inni hara ko engrais on watta ɗon. Mohamed Souma hoorejo moƴoɓere hertorde demal hino noddire FEPAFGI hino waajo remoɓe ɓen ngam waylugol none demal ngal. Les agriculteurs sont tenus obligés avec les éleveurs parce que nous parlons de l'engrais organique. Qui parle de l'engrais? Remoɓe ɓen ko ma ɓe gollida e gaynakoɓe ɓen sabu ko ñolu daabeji wonɗen e wowlugol fiimum ko ɗum waɗi en wawata wowlude fii demal hara en wowlali fii gaynako. Meɗen rerɗini waaji remoɓe ɓen fof gollirgol ngu ñolu daabeji ɗin ko sabu ɗum fewndo hande remoɓe ɗuɗu ino waɗude gaynako takko ɗon. C'est pourquoi ces planteurs aujourd'hui intègrent l'élevage dans leur exploitation. Sekou Oumar Tidiane Tall Diallo eltowo remoɓe e nde nokkure noddirtende centre régional de recherche agronomique de Fulaya ɗum ko e nder Kindia hino hollude nafa gollirgol ñolu daabeji ɗin. jama lagi noon fopo no hani andugol no hutorede fewndo ka fewndiɗen ɗo o engrais on no inne engrais minéral ɗum ko ɗum arata ka sakuji ɓenna NPK triple 15 ma triple 17 woɓɓe goo noon sikka fi yo moƴƴum ɓe wawi wadde hay kilo temeɗɗe nayyi ma kilo temeɗɗe joyyi ɗum si waɗama ɓe ɓeyday lammedi leydi ndin ɓe ɓeyday hahande leydi ndin ko ɓe remata kon kadi moƴƴata ma ɗum si ɗuuɗi ha si tawi on ti soñi kadi on wallinta maron ñolay sattidi goo ko honɗum ko ɗe lekkele ɓenna ko lekki nawnaje ɗen ma ko lekki kulloy ko ɗum innetele pesticide wana noon ɗe lekkele pompeteɗe fi nawnaje ɗen e kulloy koy kadi leɗɗe gono ka men ɗo wano ngal leggal innetegal carapa procera ko ɗum woni gobi nebban gobi ɗo wawi ƴettude ɗum kadi ukka e nder ɗi affaire ji pompirɗi son pompi on wara e kulloy ɗum ko bio insecticide lekkele ɗen kañum kay si pompama si tawi pellet concombre on no toon pasque kon hewti ka soñe ma no soñede ma ñama ko on ɗen lekkele accay ko innete ka ñameteji men ko ɓeynata les résidus de pesticide ɗum si yimɓe ɓen ñamoyi ɗum wano ɗen concombre ji ma o tamate ko ɗum nawninta yimɓe goo ɓe ya labutane doftoron inna joni waɗe examen ji ɗin examen waɗe ko on ɗum darete ɓenna jontena toon ɓenna na jontenangimo ɓenna ko fièvre typhoïde ɓe dara ɓenna wona fièvre typhoïde ɓenna himole nawni o yiɓe yital nawnar nden ɗum ɗon noon ɗin résidiji ko ɗum jonnata yimɓe nawnaje ko innete cancer ko hani kon koyo waɗe joni agroécologie si tawi pellet engrais on ko ɓe hutore on engrais no haala jillidede e ko innete kadi la matière organique hara waɗa e jañe buy waɗon engrais seeɗa
kono ko ɓuri moƴƴude kon ko yimɓe ɓen eto hara gayna on kadi yimɓe ɓen no dolnori e mum ɓa ko si yimɓe ɓen ayni moƴƴa e no mari daabeji boyi si ɗum ɗon kañum kadi en dolnori ɗon en heɓa jaña boyi si jaña boyi heɓike on tigi eɗen wawi wadde agriculture hara on sayi en hutorali engrais minéral fes. Yaya Souma hoorejo nde nokkure eltirde remoɓe noddirtende ɗemgal francire centre régional de recherche agronomique de Fulaya hino holli hino wonde ande. Et il nous faut ça aujourd'hui, mais le problème est que même au niveau des agriculteurs